Assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe noy subaka noy hande moɗon no nyalawma no ala tara ɗum dangata ke to gonɗa fuka inde am M Idris daga cakkol fulɓe jama'are gaɗe muyal mi hutira ngel sharel mi godano on puka moɗon garoɓe mitti amin ɗum min gaɗi ke nder wato TikTok live Allah lamiɗo sakano e alheri on pumoɗon amma kamin mi godano kowa fu dole ma mi inni Dr. Ismail kanko wato waɗi moderating hunde nde kanko waɗi hosting hunde nde gaba goo mayre wato daga no nde fuɗɗiri hande re'i kasancewa Kenya ɗum mi heɓa goɗɗum lokaci sosai mi heɓa no mi yiɗi amma mi yiɗi mi hokka on munyal mo min gayyi wato wara metana en ko hokka en nasiha ko hokka en habaru o heɓai wato waroyki wato neɗɗo non no yiɗina kanjum faroto ko Allah qaddari kanjum faroto waɗi giɗon o heɓai ginno ho gaɗi e munyal inchallahu sati garway ɗum o min gayyoto on heɓa wara min gaɗa kokari sosai Dr. Ismail kamma a waɗi hunde amma sosai a darake sosai dow ɗum al'amari Allah lamiɗo sakanoma e alheri wato hala gonga a waɗi iya kokari ɗum gaɗata kama min nani belɗum maɗa sosai non no gaɗirɗa hunde nde non no gaɗirɗa moderating hunde nde ko hosting hunde nde he Allah sakanoma e alheri kamma Allah tortoɗe hokka en nasara gi'e wato ɓeydari nde hunde nde fuɗɗirɗen ni hinna keya gaɗa on kokki min shawaraji wana duniyaru ngaroy nder miti ɗum min gaɗi ɓe kokki min habaruji ɗi ɓe kokki min kettidake sosai kamma min nani ko ɓe mbi sosai kamma min nani belɗum a gaɗa mi hettidake ɗum daga to ɗum fuɗɗiri har to ɗum re'iri dow yettini miti ɗum kama mi rari iri hundeji ɗi mi windi to ɗerewol han iri habaruji ɗi kokkuɗum min dow ko hani wato gaɗen matsayi meɗen ɗum fulɓe nder social media kamma mi hawritiri ɗi puka daga dow har ley kamma mi wurtinoyo nder majji habaruji ɗin ɗi kokkuɗum min hundeji jowegoɗi mi yiɗi mi hokka ɗi matsayi shawari to komoye pullo to komoye suka debbo e gorko gaɗai ɗo wato social media nder leydi meɗen ndi Nigeria e matsayi ma ɗum pullo ga Allah kettiɗoɗa sosai kamma nana ko mbi'aymi ko nana ɗum shawara ɗum mbimi wato mi wurtino nder habaruji ɗi kokkuɗum min ɗum shawara nayi ɗum an kwata ne amma ɗum moɗon nder shawaroriji ɗi kokkuɗum wato kanje min heɓi min gurtino ɗi amdeji kanji jowego inchallahu joni hammi fuɗɗira go'o gaɗa go'o hay to mi yettinoyi ɗi puka kamma ndaro gi'on to wodi ko hani ɓeyda nder ɗiɗi shawariji on mbawi ɓeydum kokkon goɗɗi gin keɓe wato gi'en no hani gaɗe ko no hani wato keɓiren ɓeytari yeso meɗen matsayi meɗen ɗum fulɓe inchallahu hunde nde artirmi wato fahimtake nder habaruji ɗi kokkuɗum min kamma in shawara to komoye pullo debbo e gorko gaɗa ɗo social media kama ti ɗum anda kanjum woni ande mako taw ko woni social media kamma nden gaɗen social media matsayi meɗen ɗum fulɓe social media inni abi social media in kalma mawɗum kamma en kalma jajuɗum ɗum tattorwake hundeji ɗuɗɗi sosai e duniyaru ko neɗɗo artata hefta nder hala kan kanjum woni social media kanjum woni ɗi hundeji ɗi kutirten mana platform ji ɗi kutirte gin hewtinki habaru daga wonde wigere yaki wonde wigere ko daga duniyaru ndu yaki wondu duniyaru in hundeji de ko anduɗe iri ko shafi wato Facebook iri ko shafi wato TikTok iri wato haɗi ɗon dini ɗuɗɗi YouTube Instagram Twitter haɗi ɗon ɗi puka ɗum ɗum puka in social media ɗi wi'ete ɗi hundeji ɗi innumi tawi social media platform to ko artata warwa wato e tunane ko moye neɗɗo ɗi hundeji ɗi innumi bo kamma ta waɗi ɗum tunane a fewayi inno ɗum ɗum yahirta mana ɗiɗi nder wato social media ginnon jama'are social media e wodi mahimmanci social media e wodi riba social media sababi majjum woɓɓe daraja maɓɓe mawni social media sababi majjum woɓɓe daraja maɓɓe rufi saboda ko inde wutudu poɗirɗa ɗum tun ɗum dillirta ginno hon matsayi maɗa gaɗeɗo social media ɗum kamati ko nasiha ɗum artata anda artata gaɗa matsayi maɗa wato mo social media ko content creator ko ma en iri ɗum e wuttu ko en ndu e wuttudu ko a hani arta gaɗa kanjum woni wato anda ma noy waɗirta social media to wi anda noy waɗirta social media ɗum holli wato hundeji mawɗi ko miya hundeji ɗuɗɗi no ma gatta gaɗa setting account maɗa no hani fuɗɗira anda noy waɗirta video editing keɓa wato ilimi mawɗum social media no wawi warta alheri to meɗen enen fulɓe ɗum wawai ɗum warta sherri to meɗen ɗum dangantake toye poɗirɗen ɗum kamma e miyiɗi fahimtoɗen sosai fulɓe ko waɗi mbimi wato ande no waɗirta social media kamma wato natte social gaɗe social media ta andi ko wi'ete social media nden ta andi no ɗum waɗirte to ɗum waddante wato koyen ɗume gaɗata nder social media nde ɗum waɗan to keɓa sawqi e rayuwa duniya ko neɗɗo fu watta ɗum wodi ka'ida ko neɗɗo fu watta ɗum wodi tsari ta andi tsari majjum a andi ka'ida majjum to ɗum kanjum wallitotoma keɓa sawqi dow waɗuki ɗum kamma kanjum taimakotoma wato keɓa nasara waɗuki ɗum social media in hunde wato nde wawa nde warta alheri to maɗa nde wawa nde warta sherri to maɗa amma hay ta andi no nde yahirta
min hore an kamin mi fuɗɗa waɗuki social media hande mi dari mi andi koni social media mi jangi noy waɗirta social media mi jangi noy waɗirta to noy hushirta video mi jangi noy waɗirta editing video mi jangi no hani waɗira ma creating platform ɗum social media ko da goɗɗum ummake ta yiɗi ma natta social media misali ta natta Facebook no hani wato maɓɓitira account maɗa ta natta TikTok no hani maɓɓitira account maɗa ta natta wato YouTube no hani maɓɓitira account maɗa wallahi ta anda ɗi hundeji mamaki wala hay ta fuɗɗi a woɗɗini ngaɗa ka waɗuki goɗɗum dama anduno ɗum kamin fuɗɗa ɗum amma ta andi ɗum kamin natta ɗum to ɗon keftata to hani fuɗɗira kamma to hani wato nanga daga fuɗɗirde maɗa kamma ɗume hani fuɗɗira ɗume ma hani ndara kamin fuɗɗa wato waɗuki social media ɗum iɗum wodi mahimmanci gaɓa ɗiɗaɓum kanjum woni wato natte waɗuki social media nder ɗum nasiha an ɗum arandeju kanjum woni wato social media to en dari maɓe meɗen ɗum fulɓe ɓe kutiri e social media ko mi a duniyaru hutiri e social media dow wannan kiyen inɗe enen fulɓe nden social media fo ɗo en baƙin ciki har ɗum take misali social media e nder hundeji ɗin hutiri dow wonnanki fulɓe inɗe musamman leydi Nigeria e Africa gaba go'o kul har ɓe giɗa en no mbawa kutira social media bonnana en inde to no watta enen en mbata kutiren e social media moƴƴina inde meɗen ma'ana moƴƴinanen ko'e meɗen nonno ɓe mbi'ata en pungoni mboɗa mbimɓe na innoho tunda en social media ɓe kutiri ɓe gaɗi nohon to enen ma social media ɗum kutirte moƴƴinanen ko'e meɗen ginnohon ɗum kamate wato en tawa en nder social media wato en hunde mawde en filiri mawdi ndi kowa wata natta holla kokari muɗum kamma nasiha ɗum kokka men matsayi men ɗum wato content creators ɗum kamati wato daroɗen sosai anden no social media waɗirte kamma enen fulɓe en darodo social media nan to jetta gaɗa ka gamol ina anda iya moy tararatama social media nan to jetta gaɗa ka kulle ina anda iya moy raratama social media en filiri mawdi kowa e ɗo hon mo barka e mo wala barka e ton to nder to Allah lamiɗo wallitake ma ɗo hon wato keɓata riba ɗum artakayi to Allah lamiɗo wallitake ma ta waɗi goɗɗum kuskure to ɗon keɓata nadama ɗum har rayuwa maɗa re'a Allah lamiɗo wallito en jahu wato hunde ɗiɗawre ko nasiha ɗiɗaɓum nder ɗumin fahimti nder habaruji ɗi kokkuɗum min hunde ɗiɗawre kanjum woni ɗum innitirmi wato kokken habaruji meɗen kanuɗi jama'are duniya fulɓe nder social media duniya fulɓe nder TikTok amma habaruji ɗi kani kokken na kanji jahata nder majjum wato hundeji ɗi kanuɗen gaɗen na en kanji giyata en gaɗa nder majjum ɗum bo kamma na iyaka enen tan fulɓe a'a ko ɗume ko ngol leñol kangol ma innu ɗum ngol waɗa ɗum ɗo ho to amma enen fulɓe en kamata wato ko gatte fu en ɓuri kowa bawka to wonnere gatten en ɓuray kowa wonnere hallude to in hunde ngarinde giɗɗen gaɗe en ɓuray kowa hunde ngarinde to en daro kutiren social media moƴƴinanen koye meɗen en kokku habaruji meɗen kanuɗi ma'ana ɗum kamatake matsayi ma ɗum pullo in tawa wato a hocci hunde a aikatake hunde nde laaɓa a waɗi ka turaki ɗum nder social media ta turake hunde ngarinde wato ɗon piyata hoore maɗa mbiya nde hunde ngarinde har turɗade kowa ma yi'a gin ɗume gin wato waɗa koykoyo e maɗa matsayi ma ɗum neɗɗo a waɗi hunde ngarinde kanko ma a hoccato maɗa amma ta waɗi mugun hunde nde laaɓa a turanake nde social media to ko ɗum furta ayi ɗon a wonni inde maɗa a wonni leñol maɗa a wonni hoore maɗa ma'ana de kapko neɗɗo fu watta ga Allah daro dow to hani daro kapko neɗɗo fu watta anda ɗum waɗata ɗum wodi amfani kamin waɗa ɗum yi'a ɗume amfani ɗum waddunoyta kamma ɗum foɗoy shirri ko ɗum foɗoyta shirri to amfani majjum ɓuri mangu to hutir ɗum tura ɗum to shirri majjum ɓuri mangu ga Allah waɗo munyal ala ɗum jama'are wallahi hunde kanunde kulturiɗande hay to goɗɗo waɗanima albarka hay to goɗɗo yi'i wi'i godake sai to goɗɗo yi'i wi'i wato nani belɗum amma kulturiɗa hunde nde hana nder social media to gi'uɗo nde fufa no tsinante gi'uɗo nde fufa no huɗay kamma konduɗe duniya ɗe gi'eten kanje may ɗe godi ko ɗe godi waɗu tunane kapko turtoɗa e social media iri ɓe fulɓe meɗen jahay ɓe gaɗa ka bonne e turuɗum nder social media iri ɓe fulɓe meɗen ummotoɓe mana rewɓe jahay ɓe gaɗa ka gamol nder social media ko gi'a wurtake tsirana nder social media ɓe gaɗa tunane imoy yi'ata ɗum ɓe gaɗa tunane konduɗe noye kuɗata ɓe gaɗa tunane duniya noye yi'ata ɗum kamma iri ɗume illa ɗum waddanta leñol maɓɓe iri ɗume illa ɗum waddanta addini maɓɓe iri ɗume illa ɗum waddanta watoɓe maɓɓe jeɓeɓe innohon ta turoto ga Allah waɗu kokari turɗa ko hani ta wala ko hani waɗu munyal turaki nder social media ko TikTok ko YouTube ko Facebook na in dole dawra nyande go a wawai turoɗa ko hani inni a heɓi ɗum wara jungo maɗa dawra nyande go ko hani no wara jungo maɗa he turoɗa ɗum ta heɓa ɗum nama a turaki kapko tuɗa ko ka ngaɗe munyal wallahi sababi social media ɗo hon goɗɗo ɗum hoɗunoy asara mawɗum goɗɗo ɗum hoɗunoy wato ɗawka mawɗum to ari Allah dama non ɗum yarata amma kiyaya hoore maɗa daga ɗon Allah no wallitete
kiyaya hore maɗa nyoɗoɗa jam, kiyaya hore maɗa sai Allah lamiɗo hokkuma albarka, kiyaya hore maɗa ɗum keɓa amma nafa duniyaru, ta wartan duniya illa. A wawa ma ganɗa fulfulde kamma a ɓeydi a waɗani ɗum illa, ɗum ko monni ɗum ko hana en daro mo'ine ɗum ɗo. Ta turoto tura ko hani, matsayi ma ɗum content creation ɗum kanjum woni shawara ɗiɗaɓum ɗum mi hokkata en. Ta waɗa content creating ko ta turo ta an mo social media kap ko turotoɗa e TikTok e koytoye daroɗa tabbitina wato nden ɗum hunde kamin turoɗa nde hani turoɗa nde, ma'ana en hunde wato gaddanede fulfulde riba, ma'ana en hunde nde foɗoyta fulfulde kulle, kap hunde foɗonayde fulfulde kulle wallahi waɗu kokari ta tura nde, ta turake nde in huɗete en huɗa fulfulde kama ɗum fuka en asara maɗa en asara fulfulde. Allah lamiɗo wallito e kamma e iri maɗa ginnon ɗum hande waɗi kewtuɗen to kewtuɗe irɗi hundeji ɗi onni yetta waɗa seɗɗa turo, onni waɗa mugun hunde turo, onni hunde nde laaɓa turo, kanjum fof ɗum e kaɗe kulle ɗe gonduɗen hande. To en mbake en dawri en aliɗe to Allah lamiɗo jaɓi en gaɗa tunani Allah ma no taimako to en, Allah wallito en jaɓu hunde tatawre.